jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV en garti kattande jomiraɗo e subakande o gam yettande ɗon ko sifa e kelle katane jandeji ɗiɗi Sénégal joni palen koye jandeji ɗi alarba joyi lewru novembre hitan ujunnaji ɗiɗi e nogas joyi ko sifa e kelle gatane jandeji ɗiɗi Sénégal eɗen puɗɗoro e jayde Sud Quotidien hono mbaɗiri kamɓe musidɓe jandiyankoɓe ɓe garti ko e gonɗon jillu ngu mission mo FMI woni e wadde to ete nder leydi Sénégal holno ɓe mbiri ɗum koko yowiti e ala haali nden ɗon ñamade kam e on ɗon situation mo ganduɗa kay ko yewtere woni ko woni hakkude FMI kam e ɓe lebbi mo ganduɗa kañumen goni hohoɓe ɓe leydi Sénégal hono no wiri jayde Sud Quotidien ɓe mbitande ko on ɗon mission mo FMI ko kañum kay wala prolongé ɗum ko yowiti e ngun jillu ngu ɓe goni e wadde ɗo ete nder leydi Sénégal ngam kaltegal ko yowiti den ɗon ñamade ɗe leydi Sénégal hono no wiri jayde Sud Quotidien jayde gendire nde Le Soleil kañum arti ko e on ɗon 8e édition salon international des mines ɓe garti noon e fandare hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye ko yowiti on ɗon alhaali ɗum ina tawe e nder jayde ganduɗa kay ko moni e jayde gendire nde Le Soleil kam musidmen jeynankoɓe ɓe gartini kadi e on ɗon prolongation mo ganduɗa kay ko kam woni FMI waɗi ɗum prolongé ɗum koko yowiti on ɗon mission muɗum mo woni ɗo ete nder lamorko ngo Dakar ngam yewtidde e ɓe ganduɗa kañumen goni ardiɓe leydi ndi ɗum ina tawe e jayde Le Soleil jayde gendire nde jayde L'As Quotidien kañum arti ko alhaali e dawrugol ɓe garti noon e hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye ko namdal noon ɓe mbaɗi ɓe mbi holko saabi nden ɗon deƴƴere nde ganduɗa kay hoorejo leydi ndi ene deƴƴi ɗum koko yowiti e alhaali on ɗon kaltere ko yowiti kan ɗon landa woni ɓe ganduɗa kañumen goni nangoranɓe hoorejo leydi ndi kam e kan ɗon landa Pastef ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay ko woni jayde L'As Quotidien kono ɗum ko kam musidɓe jandiyankoɓe ɓe garti e ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni gartoɓe wiyeteɓe vigile ɓe kolliti noon holko saabi ɓen ɗon vigile ɓe kala e saaha so tawi kay won boniyankoɓe ɓe gari e mabɓe ene mbaɗa ɓe ene poola ɓe ɗum ko namdal ngal jayde waɗi kam musidɓe jandiyankoɓe kono ɗum ko ɓe garti ɓe mbitande ko mo ganduɗa kañum woni Khalifa mo Madina Gounass kañum neldi délégation muɗum toon to pavillon spécial ngam yaade yiidoyde e mo ganduɗa kañum woni Farba Ngom ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay kom woni jayde L'As Quotidien jayde Walf Quotidien kañum arti koye on ɗon ɓiɗɗo leydi Sénégal naji mo ganduɗa kay kañum woni Maguette Ndiaye mo ganduɗa ko arbitre international ɓe mbitande ko Maguette Ndiaye caggal nde waɗi retiré ɗum koko yowiti ala haali e carrière muɗum international en tant que arbitre duuɓi makko duuɓi tolnima e duuɓi 39 ɓe mbitande ko Maguette Ndiaye arti ngam famminde yimɓe holko jeeyi sababu o ɗacci o holliti noon guila 2023 faade joni o waɗani arbitré hay match goto ɗum koko yowiti e compétition ngaji ɗi CAF ko ɗum jeeyi sababu kanko o waɗi retiré ko yowiti ala haali CAF o wi noon e wiide makko noon o waɗaka sanctionné o waɗaka hay batte ko ɗum jeeyi sababu ɓoore nden ha joni o noddaka o hutoraka hay lawol gotol kanko ne o ƴetti pellital ngam wadde retiré won tan ngam ittude hoore makko e ko yowiti on ɗon fannu ɗum ina tawe e jande nde kono ɗum ko kam musidɓe jandiyankoɓe garti e ɗin ɗon déguerpissement ji ɗi ganduɗa kay enenen jokki wadde ɗo ete nder leydi ndi ɗum ina tawe e jayde Walf Quotidien jayde Les Échos kañum arti koye alhaali mo ganduɗa kañum woni Madiambal Diagne e wiide mabɓe Madiambal Diagne kay kañum jogori andude e janggo muɗum ko ñande 25 lewru novembre e woni tan kanko Madiambal Diagne caggal ande ñawore nde riwta e ñalawma hanki o toon to lamargo leydi France ɗum ina tawe e jayde nde arti noon ne kadi ko yowiti alhaali passation des marchés ditande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati ɓe garti noon e Agirout mo ganduɗa kay arti e den ɗon ngakkere ko ganduɗa kay ko yowiti e on ɗon gestion ko ina tolli noon e 650 e tati piccal 7 milliards ko pereje meɗen franc CFA ɗum kala jayde nde arti hen jayde en ganduɗa kam woni jayde Les Échos jayde L'Observateur kañum arti koye alhaali omo ganduɗa kañum woni Amadou Sall ɓiɗɗo gonnoɗo ete hoorejo leydi Sénégal woni Macky Sall ko yowiti on ɗon dossier mo ganduɗa kay koko yowiti Vode Rose ɓe kolliti noon won kay Amadou Sall e on ɗon fannu caggal ko dossier o dartinano
ko yitoni e lebbi no tan gelle madum bamtu be kollitino wonde kay pôle judiciaire financière holliti wonande ma hunde bamtu be garti non e mo ganda kanyum woni ndey Seynabou Ndiaye kam e o mo ganda kam woni Abdou Karim Mbacké ma notoyo dum non wonata ko nyande sappo e jeetati kam e sappo e jeenayi lewru ndu do gonden kambe musidmen jani ko be garti hen no hanirta nete e der hello joyi e der den don jani ganda kay ko woni jandi wetende jandi l'observateur ko dum ko be garti yala hali Madiambal Diagne ganda kay ko nyawore ende wodi hanki kono non be kolliti wonde kay Madiambal Diagne e jogori andude e jango mudum ton to France dum non wonata ko nyande no kasi joyi e lewru ndu gonden dum en tawe e jandi la turbine kanyum arti ko e ko yuwiti yala hali on don taxi mo ganda kay ko 20% ataw ko bende wadobe jeu d'hasard ino enton be garti on don fiscal be bitande ko face à la folie fiscale be be ganda kanyum woni parieren be olo saha joni nena jeewa yubbitinde gede mumen dum ina tawe e janede ko an ko kam musiben jani ko be garti e mo ganda kanyum woni cour d'appel aton to Versailles mo lamol go leydi France be garti non kadi e mo ganda kanyum woni Madiambal Diagne ko non kadi kam musiben jani ko be garti e Ahmed Ndoyi on don chroniqueur mo ganda kay be mbi ko Ahmed Ndoyi dadi e suudu tumbirdu kono de Ahmed Ndoyi walnama ko wete ko jaw électrique dum ina tawe e jani ganda kay ko woni jayinde e wetende jayinde la tribune jayinde point acti kanyum arti ko on don meeting mo ganda kanyum woni terra meeting mo ganda kay horejo lande Pastef ene eri dum kono ne kadi be garti e Bougane Gueye Dany mo ganda kay kanyum ne erima ñaxtu national ko litino wonde kay dum do ko classico politique nyande jetati lewru novembre hono wiiri jande ko nguri Bougane Gueye kam e Ousmane Sonko kamen kala ko nguri men ene tawe e nder jande ganda kay ko woni jande point acti ko na dum ko kam musiben jani ko be garti ala hali Madiambal Diagne be bitande Madiambal Diagne jogode andude jango mudum ko nyande nogas e joyi ndudo lewru ndu gonden jayinde quotidien le quotidien ko hen arti be bitande ko délivrer à son extradition mo ganda ko woni Madiambal Diagne hollitama non wonde ke dum non jogori wonde ko nyande nogas e joyi be garti non be mbi ko Madiambal ma heddo ton to buwol ngol France hono no wiiri e jayinde ganda kay comme woni jayinde quotidien be musibe men jani ko be koliti kay wonande ho mo ganda kam woni Ahmed Ndoyi wadanama bracelet électronique hono no wiiri jayinde ganda kay kany woni jayinde quotidien le quotidien jayinde cioftal ballide jayinde Rewmi Sport kanyum arti ko Ligue des champions européenne be garti e Paris Saint-Germain kam e Real Madrid be mbi ko kambe dido kala de be tatima be jani be garti non kambe musibe men e jayinde ko be e den non potite ganda kay imbadino ko yuti on do Ligue des champions européenne jayinde ne ganda kam woni jayinde record quotidien kanyum arti ko e Pape Thiaw e keblo ke pungindi jumo leydi Sénégal ko yuti ngalon potal ci la gala ko leydi Sénégal kam e leydi Brésil o litino be ko litino wonde kay Pape Thiaw ko nyalawma jango o jori bajinde ngol don dogol fettobe ko yuti ngal don potal ci la gal be bi Pape Thiaw ma huccindir e jandi anko be sango waktuji sappo subaka e nyalawma jango ko na dum ko kam muslimen jandi anko be garti e Edouard Mendy mo ganda kay ko kanyum woni deno jawli ki pungindijo mo leydi Sénégal dum ina tawe e jayinde ganda kay ko woni jayinde wetende e jayinde record quotidien bandirabe musibiti dubi tibi dibe daraba ya Pindi TV ko dum won ko min kam no robin laade ko sifa e kele kadane yoga e jayndeji leydi Sénégal adimeden e robinde jayndeji wonata ko jango soko gëna haji do e nden min bion jokke doftade kam e robindade programme uji Pindi TV suyi ha waktuji sappo e tati yoni ma en garto ngam yetno non kabruji mon dem gal pular al jarama